Ñande on yiɗa wirtere. Min naali on acci tan mi yalta e suudu ɗum ɗi solijo on ɗon joɗɗini mi ɗon ɗo sikka ɗo wayla sokkaade min e ɓiɓɓe am ɓe. Fus o wawanala o wawantala hay heɗo yimɓe ɓen noon jooni. Tertaki lam mi wirtete. Olon debbo ɓi solterejo mamare ñanneɗe sitageɗe joɗiɗe Belgique den. Hiɗa beppi accitiri ni ɓiɓɓe ma ɓe. Ka ñannejo sitage yummirade baram baram sitage jaka ka ñannejo law. Gite ma ɗe ndandi ka ñanne. Hiɗa jokki miɗa sikka a liɓayla min a wawata lan liɓude. Ko wona Allah kon fof ko fenande. Hiɗon joɗɗini mi ɗon ɗon sikka on ɗumannoto arkise an on ɗon haɓɓiti mi wona e du suudu. Ɗum ko fenande noon. Mi suuwira on on fof gooto gooto. Si on tertaki lan jokko yonko koye mo waɗi ɗon toon ñanneyagal mo siitake ga. Ɓe susta wirtede. Mama Solution, jento Qur'an on continue ko Ayatal Kursi. Hande mi jangata Qur'an o la loi. Ñanne susata wirtede. Andi abbolan si joui ton e maɓɓe mi anday ga. Si joui e maɓɓe mi anday ko ɗum watta réaction. Ko parce que miɗo suuwude ɓe ni ni hande kadi ɓe yewoɓe jooɗo ɓe waɗa réunion fiya. Ye joɗɗo ye haala noon seefu mo ñanne on no andi wona mi ñanne na mi siitage mi ukkaki on ko on on ukkimi. Ɓawo yehi ko seefu mo ñanne ko on ɗum o yeetino on. Oyni yon tertola innuɗon onon on waway fiya innuɗon ko onon ma min ka. Awa mi inni o weccu. Yehe hiiton e makko ko o yeetoto on ko yon tertolan o wawanalan hay fus. O hiyatalan hammaayo. Ande mamare siitagere ñannere colon calalle. Ñannere nantidade e mum. Ñannere yayde hiida e worɓe ɓe naata e maɓɓe. Gauche droite. Ƴetta seytaneji wonɗi ma ɗin kala mo hiiduɗa e mum seytane ndu gara naadidu e makko. E an o fempiro ƴetti piiji ɗin immina ɓe immi mo addi hanko suudu am. On soofidama parce que ko yowno ɗon. Wulliti ɗon. Innuɗon min miɗon ukkodi ñande ko mi haɓiti kon fof ɓe yehi ɓe waɗi réunion. Parce que ñannejo goto si yehi ñande jiwnde. Ɓe yehi ɓe réunion, ɓe waɗi réunion, ɓe inni kun jiw. Ko ma waren kun, kun jiw. No hande dim e men e ko aduna ɗo. Seeku mon ñande on inni he. O inni oɗo lon. So on ukkike mo, ko onon ma kanko. Ɓe inni noon kamɓe ɓe hooli siitake. Seefu maɓɓe ñande on inni terte mo. Ɓe inni o kamɓe on ɓe waway fiya. Awa lon en naɓay hamɓaare. Laaluwa. Laaluwa. Laaluwa da derga. Andi ko gonga wiɗa kon ñande yiɗa wirtere quoi, ko ɗum waɗi ɓe jokkuma. Réaction on si mi haali tun suway. Parce que haala ɗum fi maɓɓe ɓe memmi ko ɗon ton. Yaade waɗo réunion terto ɗon lan acci ton lan mi iwa ko nokkure mon nden. Ko ɗum ɓuri o moƴƴa. Kono ɓe gaynata, ɓe gaynata, ɓe gaynata, ɓe ronka, ɓe tawatno ɓe ronkuno. Dokka ya ɓe ronka. Ko ñanneɓe ɗiɗo, debbo e gorko, ko ɓen jogitiila. Debbo e gorko ɓen gerdilongoy. Ko duuɓi ɗiɗi ɗin no ardani meɗen gerdude. Ɓe ronko ha joni. Jaka noon. Jaka noon. Ko duuɓi ɗiɗi ɗin. 2 ans on ni. E ɓe gaynata. No, ɗum ɗo ɓe gaynata fima o. Si Allah lan on newni jawi. Hande mi hulata. Mi hulata goy. Sa inni ko suude ɓe ɗo ko parce que mi hulata. Min ɓe hulɓina Allah. Ko woni lon, ñande o ñande on dogay yo waɗo réunion. Mi andi ɗo, mi hulata mi gane. Ko hande fiyam ɓuri jawde. Ko hande mi ɓurti sembude. Ko hande mi ɓurti jalbude. On faami ka? On jokkay lan han sakkito ɗon sokkodirde, yon sokko ɗon ko heɓuɗon kon. Jam Allah baaɗo ko ñanne ɗen. Ɓe aray jam Allah baaɗo, ɓe fiima ko dambugal an ɗo. Wagooji cigarette ɗin, ko ɓay mi haali ɗum jooni, ñannejo wonɗo ga on, o menace lan. Wona yo mi haalu fiimu. Wo ko ɓay mo yiɗi mi ñannejo si yiɗima, ko honɗum importance marɗa, na sonja marɗa. Si ñannejo yiɗima, ko nafa on ɗum ko ñanne yiɗirta ma. Jam Allah baaɗo, wo ko ɓay mo yiɗi mi, wo ko ɗum adi o waɗan mi ko boni. Ɓaaru taw mi waɗani mo petit bisou taw. O inni mi nunno mo, mi waɗi taw love, haa longo ƴawni mi ɓernde de. Ñande jon ari nunni ke ma? O ar ɗo taw miɗo jooɗi ɗo. Ɓaade yimɓe wo men wayridiri. Wo mi waɗan mo bisou. A faami, mi waɗani mo bisou. Après lo, mi haali noon fii ɗi wagooji cigarette. Min moto, mi fiimata jam Allah baaɗo. Min moto bimbi wonde, ɗum ko wonde. Miɗa dambugal an ngal fof ko wago cigarette goɗɗo no fiimi, liɓi ɗon fof. Ɗum noon neeɓiigoy, so no woomi hiya. Ñande goore woɓɓe goo inni lawo ko seytaane watta ɗum. Jooni noon min ni, a, min ni ɗo yo mi kupude live an o. Min ni sa immike, parce que min lan mari dambude tati. Jooni noon cuuɗi amen ɗin, a kafa hay an e voisin jo, sakko no inne ko voisin jo ari dari ko dambugal ma fiimi. Ko min tun e dambugal an ngal kafa goɗɗo. Jooni noon min ni, a, ko honɗum watta ɗum? Tun o saafi, to inni wo. O sonji, anndi si ɓe haali, sa haali ɗum o maɓɓe on, si ɓe sonjike ton, a annda. Après o sonji, o inni wo, o woyi, o inni wo ko fii on ɗum mi haalani. Wo si mi haali ɗum, o waɗay lan ko boni. Min ni mi haalay, wo haɗi o waɗanmi ko boni, wo ko parce que mo yiɗi mi. Min ni haɗi lon o selanmi. Min ni o yiɗaa lan. Siɗa ko ɗum ɓeynata giggol ko mo sitta ngaygu. Jooni noon kanko kadi o wirti hoore makko jaaman. Jooni o ari. Feno mi welduno, mi annda ko ñanne, anndi min mi annda ɗi piiji. Seke o haɓɓiti, anndi o haɓɓiti taw mi waalode. Anndi si ya waalodi e maɓɓe. Piiji maɓɓe ɗin koko awra woni. Si naati e jiwo on, haray naati, hannde kadi ɓe naati e ma, ɓe contrôle te ɓe waɗete kala ko faala. Seke mo waawi jooɗaade ɗo Allemagne, France, o tournidira ma. Anndi seytaane ndun naati e ma. Jooni noon ɓay o ronki ɗum noon. O waɗi e ñaamete, e piiji, e talki, e conci, e parfum, e nasi kin o addi ko suudu am.